Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Yurminiima to jawdi, yurminiima to niwre, saka noone aade. Ɗaldeɗaa ko ceɓɗeejo, pamaro hakkille, ɓernde mum nana weeɓo. Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Jinngel ma ɓe nguurta fof, ngannde ko baye ɓuure, ana sinndi ma mette. Jinnaɗo woppi on diwaani. Yontam, yontande. Alaa mo no sifane ko yontam. Ko enen njiri gite men. Njurum koy nati. Mi woyi hoore mi aduna. Ɓiyngu yumma koy jaari. Ɓiyngu baaba koy jeeri. Mi woyi hooram, baoy tampi aduna. Miskineeɓe koy tampi. Ndaare oy. Faami. Bon, ko hakkunde ma e Abou Kaali Sow. A anndi dewgal ngal ko maama hanki. Jooni noon hannde, njiɗmi ko so tawii en njuulii futuro, ndenndinaa bagage ma, ngara kettoyaa toon. Kadi min kaaldii noon no feewi, kadi alaa ko mi haalnaani mo noon. Mi wii mo, mo ngaddanammi mo ko moƴƴo, mo ngaddanammi mo ko dimo, mo ngaddanammi mo ko daneejo tal, taas alaa e mum. Wonaa banndi, wonaa saay-saay, wonaa fakkamaan. Kadi no nganndirmaami ni, eno koolirmaami ni, eɗo njaggumaami ɗo, mbeɗa anndi so a changeani jaɓɓal, o dañataa problème. So a changeani jaɓɓal, mo maayi koye welam mo woni. Wadde noon ko njiɗmi, so a yehii tiinno. Dewgal alanaa cukalel, alanaa mawɗo. Cukalel so ne yaha ɓe mbiyata ko tiinno, kono hay mawɗo de, so alaa ko heddii so wonaa tan ene wattine dewgal walla ne naatta e dewgal, wiyete ko tiinno. Woni noon ko dewgal welaani. Suudu ne muusi, suudu ne heewi problème, suudu ne heewi caɗeele. Sahaa fof a finat, njiyaa ko muusma, njiyaa ko mettuma, kono muñaa. Parce que ko muñal tan a yaltinta neɗɗo e geɗe keewɗe, geɗe jiiɓiiɗe, geɗe muusɗe. Nguurndam aduna muusa jiiɓo, galle muusa jiiɓo, kono ƴeew njiyaa gooto yalta heen ɗa soppino tawa hay day problème gooto dañaani heen, ko muñal. Mbi aduna kala ko njiiɗa aduna, aduna waawi. A hetti geɗel gootol woni muñal. Wadde yooɓo muñal. So a yehii tiinɗa, tiinɗa e galle he, tiinɗa Abou Kalis, tiinɗa e sehil makko, tiinɗa e enɗam makko fof. Inchallah. Ɗum tan mbino mi welnoma ngol konngol e hade hiirde. Sabu so hiiri ko toon jogoɗa waltude inchallah. Seydi Thiam. Anino, taw ko onon ngonnoo baabam. Haa jooni, haa jooni kay ko minen ngoni bamma en. Haa jooni. Haa jooni. Walla kanko kadi ko bamma. Walla ko bamma. Ɗum ko Allah waɗi. Ɗum kam wona baabam. Ɗum kam alaa ko waawi ɗum ittude. Ko Allah waɗi ɗum. Hay dara alaa ko waawi ɗum ittude. Kadi mbiɗa yiɗi ya artir hakkille ma e hoore ma, jinnaaɗo ko jinnaaɗo tan. Wallay. No wayi no ñalli siforaade, no waawi siforaade fof ko jinnaaɗo. Maaleykum salaam. Mawɗum ni. Seydi. Kanjum follere wonde ɗum ɗo. Bisimilla. Alhaji Baylel. No mbaɗa seydi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eyi, Roy. Mbaɗa sono waji? Seydi Mawɗo. Mbaɗon tampere? Ndangay. Mawɗum ni. Alhamdulillah. Machallah. Mawɗum. No galle? Ndangay. Mawɗum kay. Bisimilla. Alhamdulillah. Mawɗum. Ndangay. No jombaajo ma? Ono wayreede? Seydi. Ndangay. Mawɗum ni. Mawɗum. Bisimilla. Ba. Ba. Ene wuli seeɗa tan. Kono ko jam ɓolo kam. Geɗe ɗiɗi addi kam ɗo. Sabu mo juumata alaa. Neɗɗo ko neɗɗo tan. Kadi ko Allah hoddiri ko, ɗum tan il faut laato. Hoddiri addi tagoore. Eyi, ko Iblis kadi heewi doole. Wawi mbiɗo wawi mbaadi. Eyi, njinnoomi. Onon fof kon ɓesnga. Ka kon tan joom suudam, ɓiyam, ko ñiyaabam ɗiɗo. Eyi, woni ɗon ɗo ni ɗesi faade seeɗa. Galle to ɗesi yaaji seeɗa. Njinnoo ko faati arta galle to. Arta e mon. Laakara. No ngoni ɗon hanki, hecci hanki ni. Woniren noon. Njallo ɗon kam, njaafo ɗon kam. Kadi nganndon kam, ko henndu wonno, duni ndu ɓenni, henndu jam ndu ara wutta. Eyi, min fof wonde halifa mon, wonde mawɗo mon, hannde mbaɗa yarlo on, mbaɗa yarno on, mbaɗa yiɗi njalto ɗon kam, njaafo ɗon kam. Ɗum wonno koyɗam. Faati arta galle, adda on. Eyi, parce que faati joom suudu, onon ko miñiraaɓe. Ɓiyam o kam, parce que wawa dañde ɓurɗo Roki. Hannde kala ɓiɗɗo mbawmi dañde aduna, wawa heccude Roki. Eyi, neɗɗo noon ala kona ƴiƴam mum, ala kona ɓiyum. Eyi, min hannde wawa fifaade caggal mon. Mi wawa kadi wuurde gurdam belɗam tant que mi yiyani on. Hannde so mi ñaami, mi yanta yam. So mi lelima, Allah andi mi ɗantako. Ɗum kala aduna o kam ɗo. Saydou, aɗa andi jumre ma nde juuti. No woodi. Jumre ma nde. Majjere. Kadi min jofanimama ɗum, mi wiidema. Wota ndaar ɗo to ngonɗa ɗo. Ndaar janngo garoowo. Wallay. Nde mbadduɗa e amen nde ko ɗum mbimami. Wallay. Nde mbadduɗa e Faty nde ko ɗum mi mbimami. Ya rento ɗo ɗo ngonɗa ɗo, ya miijo janngo ko arata. To ngonɗa ɗo koko ɓenni. Wallay. Jumre nde juuti. Wallay ko. Neɗɗo wawa dañde caɗele ha ganduɗa hoore ma, joom suudu ma daña ɗeɗo caɗele, duña ɗum. Ko minen koko jam. Seyɗan, Iblis. Aɗa faami? Minen joni to wonano tan, hande minen won ko min darata. Sinno hamin daratno tan, a naata galle o ni. Galle o min a darata ɗum. A naata ɗum sabu minen won ko min ƴeewi, ko ƴiƴam gonɗam hakkude men ɗam. So wona ɗum, Allah ne andi a naata galle o. Mais sa yi a naati tan, ko andude aduna ñiɓaki ɓaari. Wallahi. Ko andude ala no bonirta, no moƴƴirta, ala no moƴƴirta, no bonirta. Ko ɗum ɗo waɗi min gaccuma naatɗa. Ko mbiɗa ko noon, ko joom suudu ma wonɗo, walla wonno, ene wawi wattede, ɗum ne wawi wonde. Ene gasa wonde. Ɗum joni. Ala no gasirta. Ɗum joni. Kono minen kam min cikkani, pour ruttade galle fof, ala min cikkani. Ala, galle men. Faati ko yummon. Hande komo bammon. Jinnaɓe ngala, woni mawɗo. Eyyi, minen ɗo, komin dañɓe galle amen. Ko minen coodi galle amen. A faami? Cuuɗi was ngonɗon? Hanki tin, ala, ko galle o galle amen. Alhamdulillah, alhamdulillah. A jarama kadi, mi weltima. Kadi mbaɗa andi an, a wawa nandemi to ganduɗa ene metta walla mbaɗa dañi ɗon caɗele. Ngati wondemo juulɗo, wondemo moƴƴo, wondemo kadi neɗɗo koolaɗo, jiɗɗo hoore mum kadi neɗɗo, ma jiiɗa hoore ma, jiiɗa goɗɗo. Machallah, ko kalami e ma ko, ko ɗum woni ko yimɓe fof kalta e ma. Kadi ko jiimi e ma ko, ko ɗum woni ko yimɓe ɓe jii e ma ko. Min noon kala to nanuɗa am gila subaka ha nangue muusi, mbawmi tan ko heddade hen. Kadi yo ɓernde ma ɓuuɓ. Ay ko jiɗɗa ko, ko jiɗɗa yiide toon ko, e jiɗɗa mi waɗ ɗum, waɗ toon ko, ko ɗum woni ko jiita inchallah. Ko ɗum tan woni ko mbaɗanmi toon. Woto ɓernde ma daro hen haydara. Kadi mi wawa dañde mettere, mettere, mettere ha ganduɗa ko mbaɗa waɗa toon gueɗe jiiɓiɗe. Ko Ko muusami, muusami ko fof, mami muñir, mi muñira sibabude ma. Mami jooɗoro toon kadi, mi jooɗoro sibabude ma. Ngati hannde o, caggal Joomiraaɗo subhanahu wa taala o, ko aan woni sababu joƴƴinɗo ɗum toon. Ko haala ma tan nanmi, ko caggal ma ndewmi. Kala noon ko njiiɗa, ngannduɗaa ɗum ɗo, a yii ɗum ooñiima yam seeɗa, ko neɗɗo woni mo timmaani, noddam tan mbaɗa hono no mbaɗanɗa. Kono ɗum fof kadi, mi ñaagaaki Allah yetto ɗoon. Ngati mi yiɗaa waɗde kene muusa ɓernde ma aan. Min kala to njooɗiimi, kala to leliimi, kala to koyɗiriimi, njiɗmi tan aan ko ya dañ jam, njiɗmi tan ko yo ɓernde ma welto. Ɗum ɗo noon ko mbaɗɗa ɗo ko, machallah, yettere Allah. Kadi min mboɗo welti heen. Kadi ɓuranno muusde heen seeɗa tan, ko wiyetee ko, ko tawa toon ngaari mawni ndi, han ma yeedde walla ɗum ɗo, kono ɗum fof alaa ɗoon. Hayto batte suwaaɓe to, yo ɓernde ma yeed. Min mi yurmiima mo alaa yumma, mi anndaa jogiiɗo yumma, saha mo alaa yumma. Ɗum ɗoon alaa hay caɗeele gooto. Alaa hay problème gooto, hay problème gooto alaa heen. Inchallahu Rabbi, ko mbiɗa ko ɗum tan mbaɗanmi. Inchallah. Moƴƴi wadde, yo Allah reen. Amin. Yo Allah wallu. Amin. Yo Allah moƴƴin. Amin. Yo Allah feewnu. Yo taw ko Allah ardi ndewɗen caggal. Amin, amin. Yo taw ko Allah ardi ndewɗen caggal. Amin. Nde tawno Allah so moƴƴini hay gooto waawaa bonnude. Wallahi. So feewndi, Jaaraama. Firto waala. Seydi Thiam. Yo Allah, yo Allah wadde haa kihi tan. E inchallah. Inchallah, a jaaraama Thiam. Merci. Jaaraama. Jaaraama. Ko leera. Aɗa anndi oɗo, min jaggiraani mo no debbo. Min jaggiri mo comme no jinnaaɗo. No ngonirɗaa jinnaaɗo amen ni. Ɗum waɗi noon, mbiɗo yaafno ni ko ƴettimi konngol e yeeso makko. So a yii min potti min ngaddi mo ɗo tan, ko sibabude ma min pottiri mo. Min mbaɗani mo jananɗo. Ɗum tagi min ngaddi mo ɗo. Mbiɗa kam yaafo bonɓe men ngala. So tawi noon ko jogiɗa ko ɓeyduɗa heen, bisimilla. Njaafɗa ko ngaddimi haalde e dow makko. Eyi, Allah jaaraama, on jaaraama. Moodu, ko kaalɗa, ngaddiɗaa mi haalde ko jaraani ñaagaade yaafuya. Sabu so rewi laawol, kaa ɗo haala fof ko haala ma, ko junngo ma ka haani wonde. O wii, mi nanii ɗo won konngol ngol haali ɗo, o wii ɗo ene faaɗi, to galle makko to ɓuri yaaji. Mo anndi noon galle yaajata, ko ɓernde yaajata. Galle kadi faaɗata, ko ɓernde faaɗata. Wonde galle o yaajno, kono paannanaɗen enen galle o. Wadde on sahaa en nganndaano galle o ne yaaji. Heddi noon, ko enɗam, ko jam tan heƴi heen. Kono no mbiyatnoo-mi gila e adan ni, ɓinngu yumma e ɓinngu baaba, fof ko coggu Allah. Ɓe mbii jiidi yumma seeri baaba, ko taƴam enɗamaagu. Kadi huunde bonata no moƴƴitirta, onon ko enɗam mon woni ɗoon. Kadi ne yiɗaa tan ne ndeenoton enɗam mooɗon. Min kam ko mi debbo, ko mi desanooɗo e galle makko. Kono nde boni nde o weddii mi, o duuñi mi, o yerƴii nde, ko onon ngaddi mi. Kadi nde ngaddoton mi ɗo nde mi anndaa nanam, mi anndaa ñaamam. Sabu neɗɗo so ɗawaama hakkille, ɗawaama ko heewi e nguurndam muuɗum. Ɗum waɗi nde ngaranmi ɗo nde mi anndaa fof to keenmi. Hay nde cafraami ɗo haa cellumi, ngimmiimi e ɗo ngonnoomi ɗo, galle o jiiɓuɗum sabu mi anndaa ko ngarmi ɗo. Fof noon, mbiyeten tan ko tireende e tirteende fof ko joom bamngel tirti kirundi. Sabu rafa mo ene jeyaa heen kanko. Sabu joom tension ko feccereejo. Kala gonduɗo e tension hankadi ko feccereejo. Ko weli ene tampino haa ɓurti ene tampino ɗum. En kaalaani ko metti ko. Ko metti ɗe kam mataw ndondi njorteyam haa wayno wayni. Wadde noon so tawi o ay waawi arde ɗo hannde, ko poɗɗo arde ɗo koye galle makko o ari. Kono kam wonaa mbaadi kam wonde ko debbo woni ɗum ɗo. Ko fota arde ɗo ni. Debbo o kay foti arde ɗo ko ɗo jeyaa. Woni ko fota arde ɗo. Miñiraam makko ngon ɗo, woppu kalta ko, woppu jinnaaɗo ma. Aan so mi wonno place ma, koyngal ma natta ɗo. Deƴƴu ko jinnaaɗo ma wonno. Rugi nanat aan. Rugi nanat jinnaaɗo ma wonno. Haɗa ba ma haala. Nde welno nde. Haɗa ba ma haala ko fayida. Nanat jinnaaɗo ma wonno. Ɗo debbo alnaama ɗo henna. Rugi. Te décision nenam ƴetti o en tant que mboɗo wuuri, mboɗo dare leydi, o ruttata koye galle makko. Rugi ma jaafoɗon kam, jarɗon kam. Eyyi, kono mawndiraaɓam, mi fotaani ni haalde en, si on kaali haala ka fof haa gasi haa laaɓa ceer. Rugi, jinnaaɗo ko hayre. Sa firti mum gañoɗa. So firti ma gañoɗa. So huɗima ko jaggata. Kala ko haali ma jaggata. O so huɗi kam jaggata, o wona jinnaaɗo. Heɗimi ga. Rugi, an mbaɗa ni. Hannde, oɗo so huɗi, huɗi kam min ko jaggata. Sibande ko jinnaaɗo. E Modou. E Saydou. Yarlu min, yaafo min. Ko an wiyde yarlo yaafo. Hannde aan a fotaani diccaade ɗo mbiya min njarlo ma, min njaafo ma, sibu ko an woni mawɗo. Hannde ko an woni jinnaaɗo. Jinnaaɗo noon ko hayre. Sa firgi mum ngañɗa, so firgi ma ngañɗa. Sabu wiide fof yo moƴƴo ar tan. Aan aɗa anndi, monam. Anne kaali aan ka monam, kande ka jinnaaɗo amen. Kala to ko peƴuɗa, gila subun subaka haa naange muta, ko ɗum min ndondoto. Alhamdulillah. Hamin caggal Allah, hamin caggal ma. Ko mbiɗa ko, ko ɗum min duttoto. Ay rawan, willitata cel mum, ko ɓenni, ɓenni. Ko ari jooni, ari jooni. Hannde, ko en ndenndi koye men. Ɗum ɗo ko juumre wonno. Ko seyɗaane duuminooɗo. Seyɗaane noon yehi laawol mum. Hannde en ngonti enen tan. Jaaraama. Nani haala mon. Kadi mi weltiima. Kadi mi felaani mo. Ko cuko. Kadi seyɗaane hedde e makko. Kono Rugi, min a waawaa fitaade ɗum, kono baaba ma. Heddi noon, kala ko yooɗaani, a jaɓi. Aan fof wonde ɓiyam. Jogiɗa am hakke ni, ko jogiɗa ma noon hakke an. Mi yarli ma, mi jaafda. Kadi min yumma, min meeɗa seetude, tan ngaɗan ɗoon. Kadi mi meeɗa annde yumma. Kala ko dañmi, Allah anndi ko Fari Bari woni sababu. Eyi, kala ko dañmi, mo jeyaa heen. Mi nani haala mum. Tan ko jooni cukalel ngel ko finni. Mi yiɗaa addude ɗo haala. Mo oppi noon tan. Jooni tawi mi mbaajo ɗon mo. Ko noon, noon mbatten. Eyi. Ɗo jooni woni e seyɗaane mawɗo. Ɗo fof ko gootum. Eyi. Enen ɓe fof kadi ken gootum. Kanko ne kadi, sa yii mo waɗirno waɗir ni tan, ko dañde ko muusi mo. Kadi ko cuka min ndewdi to heewi. Jooni noon minen, a accanan min tan geɗal haa jooni. Inchallah. Ma min jewtide makko, ma min paamondir makko, kadi ma ƴeew no waɗira. Inchallah. Ewa. Jinnaaɗo kam ko jinnaaɗo tan waawi wonde. No waawi sifraade fof jinnaaɗo. O yaltata ɗo oɗo galle. So mbeɗa lutti wuurde, o yaltata ɗo oɗo galle. Anndu waɗ jiita bonaani. Galleeji ɗi fof ko en ɗin. Jooni seydi ko noon tan, ma en jewtu, a nani? Galleeji ɗi fof ko ma en jewtu, min jewtide makko. Nde ɗo jeeɗa gawji. Ala, ala, jarani, jarani, jarani. Ala, jarani, jarani. Yaw. D'accord. Kala mo nala tan. Kalduno makko tan. A jarama. On jarama. Faati. Samini. Ba. Ko wawi wonde fof mami rutte ma. So Allah jaɓi. E yaay, mboɗo mi haalan ma ɗo geɗe gootel. Hay oɗo, a choisiranno kanko walla ƴetta min o. Min en tant que mbeɗa lutti wuurde oɗo galle, wona min, wona Saydou Ba. Sa ruttitiima e makko tan, tawata min komi maayɗo. So mi haali aɗa nana. Aɗa jaɓa. O an temedere makko an gooto ɓuranimi ɗum. Min wima noon. Mi yiyaani, mi nanaani so wonaa aan. Sabu nde muusi, metti, weñi, haamni nde, njiimi ko aan. Wallahi, wallahi goonga. Kanko ko hannde njiimomi. Wallahi goonga. Aɗa anndi noon ko mbiyata ko, mo aduna fuu, Mamma Sarr no heewi yimde ndeysaan, o wiya mo aduna fuuji fuuyi, mo duna jalni ma woy. Bamma noon hannde ko ɓe mbiyata ko, sa ronki anndude to paaɗa, alay sago nduttoɗa to ngimmiɗoɗa ɗo. Ko ɗum woni hannde ko bamma ko, bamma ko ko naji. So ƴeewi bamma ko ko aani. Bamma ko tampi. Bamma so tawi wi ene arta yumma tan ko tubabu. Et puis so an kiɗen ala heɗi seeɗa. Ar kay. Ar kay. Jotto ɓe alma. Yaw. Ay so ƴeewi jewtidiri. He. Sa ƴeewi, so ƴeewi jewtidiri. Mine oɗo. Mine kay, mine ɓuri muusi. Mine ɓuri muusi ko sukara o anda e nder. Enen ɓuri muusi. Kono en nanngi ma tigi. Ala caɗeele. Cehilagal ngal ngannduɗaa ko cehilagal manngal, kanko e baabiraaɗo ɓe njinndiri. Ko ɓe kaaldanno ko min e baabiraaɗo min njewtitta ɗum. Ko anndani baabiraaɗo ko min mi anndana ɗum. Fino subaka gooto golli ko golli ko. Kaydi o yehi o alaa ɗo, en kaalat goonga goɗɗo. Seydi, jumre nde juuti tan. Jumre nde juuti no mbiɗen, no mbiɗaama ni jumre nde juuti. Hannde noon omo waawi yiilaade, ndeysaan. Ɗum kadi o tampi. An, Modou, suwaaɓe kasi noon? Suwaaɓe kasi? Kamɓe. Mi ma taw ko ɓe mballa. Eɓe no ngulla tan, ɓe ngulla. An kam, on jombaaji ma hannde fof mi yiyaani mo. Jombaaji ma mi yiyaani ɗum ko wirgo. Hay, ma yimu de. Hannde ko dambitta. Ma yimu. Ma yimu. Jombaaji o nder woni. Ma yimu. Lel bay hay kañum hay koko dambi ɗo. Bay lela wayraani yimɓe. Mi dambo. Mi dambana o. A wayri boowal. An, ɗum ɗo no wayi. Woto way.